Nyalomare hande ɗum nyalomare nde suno ha nder berniwol Ngaundere. ɓawo Alhaji Abbo Ousmanou maynama ha lesdi Turki o wartirama be piirowal ha nder berniwol Ngaundere, o juulama ha yonde laamiɗo Ngaundere. Nonnon ɓe yaari mo ha gida mutuwa ha fattude Norsifan. Ummatore ɗuuɗe yalɗiri ha nokkure nde, diga jagorɓe, huwoɓe kuuɗe gomnati lesdi Cameron e himɓeji feere feere. Ɓe fuu maɓɓe ɓeɗo suni, ɓeɗo ngooka, ɓeɗo cinka. Nonnon hande ummatore ɗo yetta moƴƴeji tilimɗiɗi Alhaji Abbo Ousmanou ɗon no mo'a ummatore ha ngendam maako. ɗo laati hande kala mo wolwata fu ɗum haala kaɓe cinkata, ɓeɗo getta. En ɗon nder suno bo ngam en soyi saaro babirawo goɗɗo yottuɗo haaje darjiɗiɗo nder leddi Cameron, nder leddi Adamawa be ko taari ɗum fu. Kadi en ɗo tora Allah hokkumo aljanna, Allah fewnan mo ha totton. Kadi kuuɗe ko o huwini en, o huwani Ngaundere, o huwani Adamawa, o huwani Cameron, wala volde. Enen pat en ɗo yiyana gite men. Ko min yi ha Yaounde, diga min ummi Yaounde ha min wari min yotti ha ɗo ni, kadi alhamdulillahi mi tammai goɗɗo heɓa ɓura bannin. To kanjum yelete, kanjum on seedaku duniya, kanjum bo sei to goɗɗo sotti seedaku man en yiyata. Alhaji Abbo duniya fu waɗi asar, e wala ko yimɓe wi'ata en julɓe yo anen mo Allah foɗo, Allah yaafumo, naadumo aljanna firdaus. Par ce que goɗɗo on hande giɗɗo ummatore, giɗɗo kala leñol fuu ha nder duniya. To a joɗidi be mako, to Alhaji Abbo wolwanima, an be hoorema to a woodi hakkilo a faman haala mako ɗon important et très important. Ɓi adama giɗo ko moye fo ha gewta mako, to on joɗidi be ɓiɓɓe adama, ko o wiyata mon jooɗe jam, acce tribalisme, acce jokkirli hakkunde leƴƴi pat. Kala ɓi adama fu ɗum ɓi adama, kala leñol fu ɗum leñol, jooɗe jam be ko moye fu. Tajiya Foofo babirawo amin Alhaji Abbo Ousmanou, minin ha les makon min ƴummi, ha les makon min mawni. Hande ko ɗon o yiɗi de'ende ha leddi, o yiɗi ko moye joga gonga. Hande oɗon bo hande vallita parti je mo Allah ɓangi daraja mum ardini, président Paul Biya. Kam pat on andi kanko on mawɗo n'est-ce pas parti man ha nder région Adamawa pat. Donc ha nder kugal man on min ɗoftimo, min huudi be mako dow jam. O wi amin, o wolini amin boliɗe ɗuɗɗe hande wondugo be himɓe jam. Kanko kam ɓurna fu o nandi Alhaji Abbo kam o yiɗi jonde jam. O sahan wala limite sam, banno annumi pat o ɗo cahiɗo masin. To mi wi mi limtan ko o waɗani am min be hoore am tan ɓuri sembe.